Annabi Yuusuf maaki, "Wa ma ubarri'u nafsi." Min mi danndaa hoore an de. Ay ɓay yimɓe ɓen fuɗɗiima mantude e Yuusufa no warrini, o wi'i, "Mi danndaa hoore an, ko Alla danndi lan, inna nafsa, anndi en wonki la ammaaratun, ko yamirayke bi suu'i, ko boni. Illa ma rahima rabbi, so wonaa on mo Joomi an yurma, inna rabbi, anndi no Joomi an ghafuurun, ko yaafotooɗo, rahiimun, ko yurmeteeɗo." Goɗɗo na yo mantu hoore makko, kala moƴƴere ko yo jonnu to Allah, wonde ko Allah huuri mo, ko Allah waɗi. Wa qala al maliku, lanɗo wi'i, "Ituni bi, addanee lam, astakhlisu, mi laɓɓinana mo li nafsi, hoore an. Mi waɗa mo conseil spécial." O ari, falamma kallama, ɓaawo yewtude e makko, Annabi Yuusufa yewti mo histoire makko ila ka fuɗɗi haa ɗo. Qala, wi'i directement, "Innaka, an Yuusufa, al yawma, hannde, ladayna, ka amen ɗo, makinun, ko a ñiiɓuɗo ɗo, amin, ko a hooliiɗo, a waawi wa ɓiɓɓe leydi ndi, wonaa a étranger jo hannde kadi." O wi'i, "Ndaaru laamu an ngun ila chef quartier yaagal, haa e président yaagal poste on, kala ko ɓuran ma, mi nommete. Si ko ka président yaagal, mi démissionnay, mi jonne. Sabu mi anndi ko a keluɗo, ko a ɓennduɗo, ko a gaynoowo laamagol leydi." Qala, wi'i, "Ij'alni, waɗan ala khaza'inil ardi, ka hoore ngalu leydi ndi, mi maana waɗan ka ministre de l'économie et des finances. Parce que inni min hafizun, ko mi hunjiiɗo fii ɗum, alimun, ko mi jannguɗo fii ɗum, annduɗo fii ɗum." Jaka no holli poste ko faalaɗaa mo, sa jannganaa mo, wota faale mo. Foti ko imaamu yaagal, foti ko salli yaagal, foti ko ministre yaagal, foti ko président yaagal. Jaka si leydi yaara yeeso, jaka si goɗɗo heɓay siste, ko huunde nde o janngani fii mum nden, ko ɗum woni ko o nomete. Jaa si leydi yaara yeeso, gooto kala ko e nome huunde ko janngani fii mum kon. Haray Yuusufa janni en ɗon kadi. Wa kadhalika, ko ni makkanna men newnirani li Yuusufa, Annabi Yuusuf, fil ardi, hoɗugol ka leydi Misra, yatabawwa'u, himo takko, himo hoɗa, minha, e saare nde, haythu yasha'u, kala ko o faala, nusibu, meɗen heɓina, bi rahmatina, yurmeende amen nde, man nasha'u, mo men yiɗi heɓinde. Wala nudi'u, men yeebataa, ajral muhsinin, baraaji moƴƴinɓe ɓen. Wal ajrul akhirati, wallahi ko baraaji ɗin ka laara, khayrun, ɓuri moƴƴande, lilladina, wonande ɓen, amanu, gomɗinɓe, wa kanu, ɓe laati, yattaquna, eɓe hula. Wa jaa, ari, ikhwatu Yuusufa, neene gootooɓe Yuusufa ɓen non jooni, argol soodugol ñaametee, ɓay hannde kadi crise ɗii duuɓi jeego ɗi ndiyan arata, hannde kadi memi aduna on fof ko Misira woni soodoyde ñaametee. Fa dakhala alayhi, ɓe naati ka makko tun, fa arafa, mo annditi ɓe, o anndi paykun bonetaake e mum, kanko o annditay. Mawɗo non kañum annditataa paykun, ɓaa paykun kun mawnay. Fa arafa, mo annditi ɓe, wa hum, kamɓe, lahu, wonande mo, munkiruuna, ɓe fayti mo. Walamma jahhazahum, ɓaawo hebilaniiɓe, bi jahazihim, dolle maɓɓe ɗen, qala, wi'i, ituni, addanee lan, bi akhin lakum, musiɗɗo mooɗon, min abikum, ka ben mon, bi maana ben gooto mon on. Addoranee lan mo. Alaa tarawna, on yi'aali, anni min ufil kayla, miɗo timmina etugol, wa ana min khayril munzilin, ko mi moƴƴo wernoowo mo werni ɓe non ka laɓa. Fa in lam ta'tuni bi, si on addanaali lan ben gooto mon on Bunyamin, fala kayla lakum, haray etugol alanaa on indi ka an ɗoo, wala taqrabuni, wuri wota on ɓatto lan. Qaalu, ɓe inni, awa, sanurawidu anhu, men ɗaɓɓiray mo, abahu, ben makko. Kara han on o jaɓirta si o jaɓu, kono men ɗaɓɓiray mo, men etoto, wa inna no menen la fa'iluna, men huuway ko halluɗen kon. Wa qala, o wi'ani li fityanihi, musiɓɓe makko ɓen, e gollooɓe makko ɓen, kanko Annabi Yuusuf, o wi'ani gollooɓe makko ɓen, ɓay ɓe gayni préparande ɓe a dolle ɗen, ij'alu, wattite, bida'atahum, coggeeli maɓɓe ɗen, fi rihalihim, ka nder dolle maɓɓe ton, ɓe yaada e muɗum, la'allahum, no gasa kamɓe, si ɓe firtoyi, ɓe yi'i ɗum, ya'rifuna, ɓe annditay ɗum, idan qalabu, si ɓe ruttike, ila ahlihim, faade ka ɓeynguure maɓɓe nden, la'allahum, no gasa kamɓe, yarji'una, ɓe ruttoyto, ɓe artoye. Kono non Annabi Yuusuf o warraali ɗum, wasi ɗum ɗon ko won kado yoɓetaake, bi maana ɓe wi'i en ka tafsiru, o wi'i wo wattite coggeeli maɓɓe ɗin ton, en tiiray ka soldu an wattiten ka banque. Wonaa wasi aray de fii ɓay kanko ko lanɗo, ɗum ɗon nokkaama tun jonnaama neene gooto e makko ɓen yo ɓe yaadu e muɗum. Ɗum ko nafoore ko e aaya on, jakka ko yo nunɗe. Si gouvernement woni corrompu, laamaaɓe ɓen kamɓe huunde hewtataa ɓe. Si laamiiɓe ɓen senndi, ñaami, kafi, ko woni yaltude ton kon, laamaaɓe ɓen haray alaa no waɗa. Ɗimmel ngel, ɗum hino anndina en kadi jaka, eto mo maa hikko yeeso, eto mo maa ardo. Buy arii etanaama ɗoo, kono gooto coggeeli mum ɗin wattitaama nder ton, wattitaaka nder ton. Ko yimɓe makko ɓen, kanko Annabi Yuusuf, woni ko coggeeli mum wattitaa. Etoɗen mo men on hikko, Alla ɓe meɗen ɓen yo ardo. Alla enen tigi yo en ardo. Falamma raja'u, ɓaa ɓe ruttike ila abihim, faade ka ben maɓɓe, qaalu, ɓe ni, ya abana, ko ya baaba, muni'a minnal kaylu, men toŋanaama etugol, bi maana men interdisanaama yeeyegol, si men yaadaali e Bunyamin. Fa arsil ma'ana, accudu e amen, akhana, musiɗɗo amen on, men yaada, naktal, men etoya, wa inna no menen, lahu, wonande mo, la hafizuna, wallahi men reenay mo baaba. Qala in, hal amanukum, taw si mi hooloto on alayhi fi Yusufa illa ka, e fi Bunyamin illa kama amintukum, so wonaa wano mi hoolorno on non ala akhi, e dow neene gooto makko, min qabilu, ko adii. Oye. Fallahu, ko Allah, khayrun, ɓuri moƴƴude, hafizan, reenoowo, wa huwa, kanko, arhamur rahimina, woni yurmeteeɗo yurmuɓe. Falamma fatahu, ɓaa ɓe udditi mata'ahum dolle maɓɓe ɗen, wajadu ɓe tawti bida'atahum coggeele maɓɓe ɗin, jaka ruddat ilayhim ruttitaama e maɓɓe. Qaalu ɓe inni ya abana, ma nabghi ko honɗum men ɗaɓɓata ɓuri ɗum ɗo? Haadihi bida'atuna hino jaka e coggeele amen ɗi ruddat ilayna min jonnitaama. Wa namiru ahlana hino meɗen wurna ɓeynguure amen nden min heɓi ka men soodoya. Wa nahfazu akhana men reena e musiɗɗo amen sa accidi men e makko. Wa nazdadu men ɓeydoyo kayla ba'irin embere ko mbabba rondoto. Ɗum woni geɓal jooni donngal Bunyamin ngal si ɓe yaadi. Embere ko etante kon haray ɗum ɗon ɓeydanike ɓe. Daalika ɗum ɗo kaylun ko etande yasirun newiinde. Ɓay lanɗo on timminay etugol ngol o ɗuytata. Qaala wi ɓe he, lan ursila mi accidataa Bunyamin ma'akum wondude e mon, hatta tu'tuni haa addanon mi mawsikan ahadi wondude e hoolaare min Allah immorde ka Allah. Wonde honɗum? La ta'tunnani bih, on artiranay lan mo illa an yuhata bikum, so wonaa kala ko heɓata mo heɓa on. On yaadi e makko bono ñaami mo e nde ɗum alaa ton. Si bono ñaamay ko yo ñaamu on fop. Si ko bandi tufata ko yo tufo on fop. Si ko nawnaare waalo maaya ko on fop ko yo nawnu maayo. Argol ɗo hoy fuɗɗitanoo lan Bunyamin goɗɗum waɗi mo mi ƴettata. Ɓe huɗi. Falamma ataw ɓaa ɓe addani mo mawsiqahum ahadi maɓɓe ndi qaala wi awa Allahu Allah ala ma naqulu e dow ko yewtuɗen ɗo kon wakilun himo reeni. Wa qaala ya baniya kono e ɓiɓɓe an hiɗon yahude. Kono la tadkhulu wata on naatudu min babin wahidin e dambugal gootal. Wonaa non shirku. Kono ta on fof yo on yaw naaton nokku ngootu on ɓiɓɓe 11 fotayɓe nanduɓe labaaɓe juuti njanɗi. Ta on fof yo on yawre on nokku ngootu. Wadkhulu rewroye min abwabin immorde e dambuɗe mutafarriqatin sertuɗe. Wa ma ughni nafataa non ngoy ɗum ci ankum e mooɗon min Allah immorde kala min shay'in hay huunde feere ko mi addi ɗo kon ko reenagol tun. Wonaa si aray koddori e Allah on, haray ko feere annde hino waawi ittude koddori e Allah on. Kono ko yo en reeno. Inil hukmu ñaawore nden wonanaali illa lillahi so wonaa Allah. Alay ko e makko kal tawakkaltu ko mi hoolori. Naa si mi hooloraamo addi mi addi feere nde. Wa alayka ka makko fala yatawakkalil mutawakkilun, hoolorooɓe ɓen haani hoolorde. Kono musiɓɓe julɓe, Ibnu Adama on nde wiɗen ko yo reeno, o waɗa doyi, Allah reeni conndi ndi wosi ndi haɓɓi. Annabi Yaaquba hino huli Allah, hino hoolori Allah, kono tawi o wakkilaaki e ɓiɓɓe makko ɓen fof yawrewa nokku ngootu. Walamma dakalu, tuma nde ɓe naatirno min haythu amarahum abuhum, no ben maɓɓe yamiri non, kamɓe kadi ɓe ɗofti ben maɓɓe, ɓe yeddaali mo. Enen kadi wonen ɗoftotooɓe ben meɗen e yumma me'en. Ma kana, wonaali Allah tigi rikuni si wonaali yughni no nafa dunci anhum e maɓɓe min Allah immorde kala min shay'in hay e huunde ko annabi Yaaquba fewjani ɗon ɓe ɗon kon. Illa hajatan, so wonaa haaju hun tun, fi nafsi Yaaquba, wonkun ŋaañude ka nder yan wonki annabi Yaaquba, qadaha kun o ñaawi. Kono non faamee dey, wa innahu no Yaaquba ladu ilmin, ko joomiraaɗo ganndal on, anndaa ko waɗi o wowliri ɗum. Lima allamnahu, sabu kon ko men anndini mo. Walakinna, ko woni tun, akthara nnas, ko ɓuri heewde yimɓe ɓen, la ya'lamuna, ɓe anndaa. Walamma dakhalu, tuma nde ɓe naatoyno ala Yusufa, ka Yusufa, awa, o takki ilayhi, faade makko, akhahu, yumma gooto makko o. Tafsir on no addi ɗon kadi buy façon nden takkande nodday ka numéroji. Qala, wi, inni min, ana akhuka, ko min woni yumma gooto ma, fala tabta'is, wota suno, bima kanu, sabu kon ko ɓe laati, ya'maluna, ɓe golla. Falamma jahhazahum, ɓaawo hebilaniiɓe, bi jahazihim, dolle maɓɓe ɗen, ja'ala, o watti, as-siqayata, etirgal maɓɓe ngal, fi rahli akhihi, ka dongal neene gooto makko on, Bunyamin. Wondude non Bunyamin kañum hino haalana wota o hulu. Ko topooɓe woni waɗde fii no o heddora ton wona o wujji. Thumma adhana mu'adhdhinun, ɓaa ɓe hucciti kamɓe setewol ngol, refti ewni ewnotooɗo, ayyatuhal iru, ko onon yo setewol, innakum, onon de, la sariquna, ko on wuyɓe. Kono o anndi ɓe innaali on wujji, parce que ɓe wujja, o wii ko ɓe wuyɓe. Kono no woodunoo ka ɓe wujji. Ɓaawo to, ka debi. Ko kannguy kaɗon ƴetta liɓa e hoore maɓɓe ɗon. Qaalu, ɓe inni, wa aqbalu, ɓe fewtiri, alayhim, e dow maɓɓe. Bi maana ɓe hucciti, ɓe ari, ɓe inni, maada tafqiduna, ko honɗum hatti ɗon, si ɗon wi'a min wujji? Ɗon anndi addaali men ɗo nguyka. Qaalu, ɓe inni, nafqidu, awa men hattike, le dow suwa al maliki, etirgal lanɗo on. Wa liman jaa bihi, no waɗani kala adduɗo ngal himlu ba'iri, men okkay mo kado embere ko mbabba rondoto. Wa ana min bihi, e ɗum za'imun, ko mi fawtiiɗo. Conne men. Qaalu, ɓe wi'i, kamɓe ɓiɓɓe annabi Yaaquba ɓen, tallahi, min wondiri Allah. Laqad alimtum, gomɗi onon tigi ɗon anndi, ma ji'na, addaali men, li nufsida, fii bonnugol, fil ardi, ka leydi ɗo. Naa nguyka meere. Wa ma kunna sariqin. Et puis, min wonaali wuyɓe kadi. Qaalu ɓen, awa, taw ɗuɗɗin haala tun. Fama jazaa'u, a jooni kon ɗum woni njoddi makko ndi? In kuntum, so laatike, kaadibiina, on fenay. Jooni si min furii dolle mon ɗen, kala mo min yi'i etirgal ngal e nder dongal mum, kon ɗum njoddi makko ndi? Qaalu, ɓe inni, jazaa'u, njoddi makko ndi, njoddi maggal on, man wujida fi rahalihi, ko kala mo ngal tawa e nder dongal mum, fa huwa jazaa'u, haray ko ɗum woni njoddi makko ndi. Menen ka amen kan aana, ka diina ben amen, kadhalika, ko ni najzi, men yoɓirta, zalimina, tooñuɓe ɓen. Kamɓe si goɗɗo wujji ko kanko yoɓitirte ko tooñi kon, ko ɗum woni ka sharia maɓɓe. Fa bada. Kanko Annabi Yusufa o fuɗɗori bi aw'iyatihim fuyugol dolle maɓɓe ɗen kamɓe tigi. Qabla wi'a'i akhi, ko adi furigol donngal nene gooto makko on politique. Mo anndi ko ɗa woni, kono so suuyi o adori ɗon, complot on anndoto, haray politique marsali. Waawen politique. Politique no ka nder Qur'an. Na politique fof koni harmi, musidɓe julɓe, wota en jooɗo en ukkaaki e politique, wota en jooɗo en wata politique. Thumma istakhraja, refti o yaltini etirgal ngal min wi'a'i akhi, ka wiƴƴitagol danngal nene gooto makko on. Kadhalika, Allah daali ko ni, kidina min eɓɓirani, min fewjirani li Yusufa, Yusufa, fi yettugol nene gooto makko. Ma kana, wonaali li ya'khudha, mo hetta akhahu, yumma gooto makko on, fi dinil malki, e diina lanɗo Misra ɗon. Illa insha Allah, so wona si Allah yiɗi. Sabu sariya maɓɓe on kamɓe Misra ɗon, sa wujji, a yoɓitay wa ko wujjuɗa kon kadi, piyeɗa, kamɓe ko ɗum. Narfa'u, meɗen ɓantana darajatin, ɓurdalji, darjaaji man nasha'u, mo mi yiɗi ɓantande. Wa fawqa kulli dhi ilmin, hino e jon kala gandal, alimun, annduɗo. Ko neeɓuɗa janngude, ɓeydu janngude, goɗɗo goo no ɓurma gandal, a teggitoto ma ko fo no yana. Qaalu, ɓe wi'i, in yasriq, si o wujji, kanko Bunyamin, faqad saraka, gomɗi wujjino, akhun lahu, nene gooto makko, min qablu, ko adi ko neeɓi wi'eteeɗo Yusuf. Haray o wujja wujjugol ko tawɗo. Fa asarraha Yusufa, he, angol konngol ɗo no metti Annabi Yusufa. Kono o suuɗi ngol fi nafsi, ka wonki makko, lam yubdiha lahum, o feññinanaali ɓe ngol. Qala, o wi'i ɓe, o jaabi ɓe tun, antum sharrun makanan, ko onon ɓuri bonde nokku, ko onon ɓuri bonde alhaali. Wallahu, ko Allah, a'lamu, ɓuri anndude, bima tasifuna, kon ko on ɗon sifaade ɗon, si ko goonga maa si ko fenaande. Qala, ɓe inni, ya ayyuhal aziz, ka yo lanɗo, inna menen la nara, inna no menen, inna lahu, anndu no woodani Bunyamin o, aban, baaba, shaykhan, mawɗo, kabiran, nayeejo, ko men faala, fa khudh, jogito, ƴettu, ahadana, goɗɗo e amen, makana, o remplace makko, accaa mo kanko o hoota, meɗen ƴetti ahdi ƴettude e ben makko. Inna menen naraka, min yiima, minal muhsinin, ko a jeyaaɗo e moƴƴuɓe. Qala, o jaabi kanko Annabi Yusufa, ma'adallahi, mi moolori Allah, yo Allah dandan. An na'khudha, nde mi ƴettata, illa man wajadna, si wonaa on mo men tawi, mata'ana, mira amen, indahu, ka dongal muuɗum. E suɓee ko woolanol lan. Inna no menen, idan, on tuma, la zalimuna, haray men tooñi, men wattaa ɗum. Ɓe ya marsali. Falamma stay'asu, tuma nde ɓe taƴino, minhu, immorde e hettugol mo, khalasu, ɓe gunndo, ɓe suɓondiri, ɓe ɓatti ɗa, najiyan, ɓe gunndondiri, ɓe ƴettudi feere ko on no ɓe warra. Tafsir buy no ɗon kadi. Qala kabiru, mawɗo maɓɓe on wi'i, alam, ɗum woni, laawi, alam ta'lamu, e on annda, anna abakum, no ben mon, qad akhadha alaykum, gomɗi o nangani on, o ƴettani on, mawsiqan ahadi, min Allah, immorde ka Allah, min, wa min qablu, e ko adii neeɓi, ma farrattum fi, ko wersindi ɗon fi Yusuf, fi Yusufa. Amin, falan abraha, mi seerata al arda, miɗo ka leydi ɗo, mi iwata ɗo, hatta ya'dana Allah, ya'dana li abi, haa ben an yaanana lan yo mi yahu. Aw yahkuma Allahu li, ma Allah ñaawana lan mi hetta mo, ma mi maaya ko goɗɗum. Ko mi mara hunduko fewtiri ko mi inna baaba, no goɗɗum waɗi Bunyamin, sifa no mi fenirno non ka Yusufa. O khayrul hakimina, kanko no moƴƴo ñaawooɓe. Irji'u, hoto, ila abikum, faade ka ben mo. Faqulu, wi'on, ya abana, ko ya baaba, inna ibnaka, anndu no ɓiɗɗo ma, saraqa, o wujji, kono wa ma shahidna, min seeditaaki non haa wujji de, illa bima alimna, so wonaa kon ko min anndina. Wa ma kunna, min wonaali, lil ghaybi, wonande ko wirni kon, hafizina, ko min reenuɓe. Was'alil qaryata, lanndo non saare, allati, nden, kunna, nde min laatino, fiha, muɗum, bi maana lanɗo yimɓe nationalité ɓen ka saare Misra ɗon sa hoolaaki. Wal ira, landoɗaa kadi ngol seto, allati, ngol aqbalna fiha, ngol min fotti e mum ton, ɓen kadi ko yeeso maɓɓe waɗi. Wa inna, no menen baaba, la sadiquna, wallahi ko goonga min woni. Kono anndi ɗo ɓe naali law kunna sadiqin, sinno min goongay ɗon ka, parce que ɗo ko goonga, bonɗo metta nanngude. Qala, wi'i ɓe, bal, ko woni ko mi faami ɗon kon e nde kadi, sawwalat lakum, cuɗani on tun, anfusukum, wonkiiji mon ɗin. Amran, huugol ɗe fiyaake ɗo kadi, toujours fa sabrun jamil, muñke muñal labangal. Asallah, no tanƴina Allah, an ya'tiyani bihim, nde o jonnitata lan ɓe jami'an, ɓe denndaangal. Bunyamin wo, Yusufa majjunoɗo ni ɓiwo, laawi wiiɗo arata o, gasa Allah jonta e lan ɓe fof. Innahu, no Allah, huwal alim, kanko woni anndu, al hakim, ñeeñuɗo e ñaawre makko nden. Wa tawalla anhum, o hucciti, o pottiiɓe, e himo wulla ko. Wa qala, o wi'i, ya asafa, e suno am, ala Yusufa, e hoore Yusufa. O wulli haa wa biyaddat aynahu, gite makko ɗen rawni, wumi fof wonti ndani ndaneeri gite makko ɗen. Minal huzuni, immorde e suno, fa o tawi kanko kazimun ko suniiɗo, sabu Yusufa, o waawaali muññaade Yusufa. Qala, ɓe inni, tallahi, mi wondiri Allah, baaba an on, o mo min yi'i. Tafta'u, a accata, tadhkuru Yusufa, hiɗa miijito fii Yusufa tun. Duuɓi 40 ni, hatta takuna, haa laatoɗaa haradan ñawsuɗo, aw takuna, ma laatoɗaa minal haalikiina, jeyaaɗo e mayɓe. Ko ɗum min hulan maa ɗo. Qala, wi'i ɓe, tertee lan, innama ashku bathi. Annde ko mi wullitaade metteende an ko mi heɓi ko huzuni suno an ko ilallahi ka Allah. Wonaa ka gooto woni ko mi woni wullitaade. Wa a'lamu, annde noon kadi miɗo anndi, minallahi, immorde ka Allah, ma la ta'lamuna, kon kon annda. Ya baniyya, kono yo ɓiɓɓe am. Idhabu, yahe, fatahasasu, wijoɗon moƴƴa, min Yusufa, fi Yusufa, akhi, e yumma gooto makko. Wala tay'asu, kono wota on taƴo, min rawhillahi, immorde yurmeende Allah nde, fi yettugol Yusufa, hiɗon waawi yette Yusufa. Innahu, no Allah, innahu, ko woni, la yay'asu, taƴotaako, min rawhillahi, immorde yurmeende Allah nden, illa al qawmul kafirina, so wonaa yimɓe heeferaaɓe. Falamma dakhalu alayhi, ɓaa ɓe naatiri ka makko, qalu, ɓe ni, ya ayyuhal aziz, kayo lanɗo, massana, awa memi men kadi, heɓi men, wa ahlana, e ɓeynguure amen nden, addurru, lorra, heege, bi maana. Wa ji'na, men ardi ɗo, bida'atin, e coggolel, muzjatin, fanɗukoy, jonneteekoy ma, mbuuɗi alaa. Kono wallu men, yurmin men, fa awfi lana al kayla, timmina men etugol ngol, wasi mbuuɗi amen ɗin no timmi. Wa tasaddaq alayna, okka men, ɓeydana men, sabu jonnitugol men Bunyamin. Aray ko goonga, sariya on ko wi ko ya jogo mo, kono okka men ɗum ɗo. Inna Allaha, no Allah, yajzil mutasaddiqina, o yoɓa ittooɓe sadaka ɓe. Na wasi de ko ɓe faandi ɗo, on itta sadaka jonnaami, wasi ko ɓeydangol ɓe ñaamete on. La, toragol jeyaaka ka diina, toragol na sunna. Na wasi ɓe tori. Qala, wi, hal alimtum, taw si hiɗon anndi mo faalaaɓe anndintinande. Ma fa'altum, kon ko huuɗon bi Yusufa, Yusufa, wa akhi, e neene gooto makko on, id antum, tuma nde tawno onon jahiluna, ko majjuɓe. Qala, ɓe inni ene. A innaka la anta Yusuf, ko an woni Yusufa? Qala, wi, ana Yusufa, way, ko mi woni Yusufa, wa hada akhi, no oɗo ko neene gooto an, on ni Bunyamin. Qad manna Allahu alayna, gomɗi Allah majjike amen, innahu no Allah, moƴƴike amen, innahu no Allah, innahu ko woni, man yattaqi, kala hulɗo Allah, wa yasbir, o muññi, fa inna Allaha, no Allah, la yudi'u, o heɓata, ajral muhsinin, baraaji moƴƴinɓe ɓen. Wonen muññotooɓe, wonen hulooɓe Allah, wonen moƴƴinooɓe. Qaalu, ɓe wi, tallahi, min wondiri Allah, min wondiri Allah. Laqad atharaka Allahu, gomɗi Allah ɓurniima, suɓike ma, alayna, e dow amen, ko min ngeri woja ka. Wa in kunna, men laatike, la khati'ina, men woopi, men falji ɓe piyi bengurewol ngol, ɓe wulli, ɓe ooli. Ala ɓe hewta gonɗi. Yusufa kanko ko yaafotooɗo. La tasriba alaykum, feloore fawaaki on, al yawma, hannde, yaghfiru Allahu lakum, yo Allah yaafo on. Allahu akbar. Enen goɗɗo no kuuli en ma no ñaami en 50 francs, hiɗen daro inna mi yejjitanta kaari ɗum aduna. Ɓee ɗoo no eɓɓi mo warde, Allah subhanahu wa ta'ala soowi mo dande mo, o wi kanko o yaafike ɗum. Koni enen kon to wonɗen naɓude hoore men. Huwa arhamur rahimin, kanko Allah woni yurmeteeɗo yurmuɓe ɓen. Idhabu, yaade bi qamisi hada, e o doloke an ɗo. O doloke kadi no mari qissa moƴƴa juutuɗo. Faal o noddoya ka numéro ji 63 60 53 09. Faal goo fero ɗon o doloke ala waji abi ka yeeso baaba, inchallah o ya'ti basiran, o wonta yi'oowo. Haa on jonnay mo doloke on tun gite makko ɗen watto. Wa atuni, addanon lam bi ahlikum, ɓeynguure mon nde, ajmaina, ɓe denndaangal. Ndaaru o wi'aali jooni wone ton jokkon haaju mon, o wi mooɓe ɓeynguure mon nden fop iwon e nden buruure e tampere aron ɗo. Moodi bone moƴƴe, bone yoɓitiraama ɗo moƴƴere. Walamma fasalatil iru, tuma nde setewol ngol buusuno Misra to, qala abuhum, ben maɓɓe wi'i Yaquba, o wi'i ga, ndaaron kam jooɗii ɗo. Ni ni, inni min la ajidu, miɗo heɓude riha Yusufa, urngol Yusufa, Yusufa mo anno urude lan ɗo. Lawla an tufanniduni, so wonaa fii wota on fennan min nani ko Yusufa lan urude. Qala, ɓe inni, baaba, tallahi, mi wondiri Allah, innaka an la fi dalalikal qadim, haa ni hiɗa e fayre ma aranere nden, hiɗa faayi. Yusufa majjuɗo duuɓi 40 an, haa ni on no wuuri, ko won ma urude. Falamma jaa al bashiru, ɓaa weltinoowo on ari, alqahu, o ferike dolokuhun kun ala wajhihi, ka yeeso makko, an ko annabi Yaquba, fartadda basiran, o wonti yi'oowo ɗon e ɗon. Qala, wi, alam aqul lakum, mi haalanaali on, inni mi a'lamu, miɗo anndi, min Allah, immorde ka Allah, ma la ta'lamuna, kon kon anndaa. Qalu, ɓe wi, ya abana, kayyo baaba amen, istaghfir lana, torano men Allah yo yaafo men, dunubana, bakkatuuji amen ɗi. Inna menen kunna, men laatike, khatina, ko men faljuɓe. Qala, wi, sawfa astaghfiru lakum, aray mi insinana on Rabbi ka joomi an. Inni min, innahu no Allah, huwal ghafuru, kanko no yaafotoɗo, arrahimu, yurmeteeɗo. Falamma dakhalu, ɓaa ɓe naati ala Yusufa, ka Yusufa, awa, o takki ilayhi e makko, abawayhi, jibinɓe mum ɓen ɗiɗo, wa qala, wi, udkhulu, naate Misra, ka saare Misra, inchallah, si Allah jaɓi, aminina, ko on holniiɓe. Wa rafa'a, o ɓanti, abawayhi, jibinɓe mum ɓen ɗiɗo, alal arshi, ka hoore danki, wa kharru lahu, ɓe suuyani mo, sujjadan, ko ɓe sujjanɓe mo, hari ɗum harmaaka diina maɓɓe kamɓe. Wa qala, ya abati, ko e baaba, hada ta'wilu ru'yaya, kon ɗum firo koyɗol an ngol, min qablu, ko adii, qad ja'alaha rabbi, gomɗii joomi an waɗii ngol haqqan goonga neeɓu tun. Wa qad ahsana bi, gomɗii o moƴƴinanii lan, ko ɗum woni werde an nden. Id akhrajani, tuma nde o